weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe afrique takkosan yoni to diboli to Tambacounda to Madina Gounass to ɓundu to Dialigel ko on takkosan juula ha e nder galle ceerno Habous Diallo to kiiɗira e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ko kañum kadi woni hoorejo fedde witende G5 Sahel o waɗi aljuma hanki o discours makko ko fati e manditare wattore duuɓi joyi ko fedde G5 Sahel nde o ardi ko sosa e oɗo saaha joni e nder sous région to leydi Sénégal temedere sappo e goho neɗɗo ko fiɗa ñalawma hande o rafi coronavirus yimɓe nayo mbasi pittali mumen nogas joyi ene tampi sanne ko bilan coronavirus ñalawma hande o to leydi Mali bandawo ko hoorejo leydi ndi e mbaɗi transition o holliri tigui guiɗo ñalawma hanki o wonde leydi ndi naati e ko wiyetede état d'urgence ɗo e balɗe sappo foof noon ko haɓade cargol oɗon mboroso coronavirus to leydi Burkina Faso cour constitutionnel ɓe mbaɗi validé ɓe kolliri tigui wonde ɓe gonɗini ɓe keptini victoire woni Paul Gorok Marc Christian Kabouré hoorejo leydi ndi e sumgoji hoorejo leydi bannoɗi to leydi Centre Afrique laamu ngu holliri tigui wonde oɗo saaha joni biyeteɗo François Bozizé mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi tawa kadi ko jinnoɗo jeeyede e mbiruji gembantoɓe sumgoji kabo ɗereji mum calana ko jiɗɗo wadde yinno wadde coup d'état nder guidde laamu ngu e oɗo saaha joni to RD Congo woni République démocratique du Congo ɓe mbaali jamma mabɓe gadano aljuma hanki o e kuulala hirtolel o woni couvre-feu puɗɗotoɗo guila 9h jamma ha 5h subaka to leydi Congo Brazzaville. Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi ndi o waɗi décret présidentiel holliri tigui wonde ha joni o yamiri yo biye gonɗo hoorejo CNE woni ko cour constitutionnel cour woni tigui commission électorale nationale indépendante biyeteɗo gonnoɗo hoorejo yo jokku golle mum ha joni landaji lunda kewɗi noon kolliri hen metti mumen to Guinée Bissau laamu ngu holliri e oɗo saaha joni koɓe waɗɓe mandat d'arrêt international wonande kay oɗon mennoɗo wonde hoore jagode leydi ndi biyeteɗo Domingo Simono Pereira ko baɗaɗo mandat d'arrêt international woni kala to yiya yo nangue wadde yesso tribunal musidɓe tedduɓe hoto goɗɗe joni joni jañoɗen الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ɓatake jam gondaɗo hono Dawouda Thiedela Diallo ko mawnuma duttiɗo Demba Salli Diallo ko miñuma duttiɗo Abdoulaye Salli Diallo ko miñuma duttiɗo ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique windere ko miñuma duttiɗo Mamadou Yaya ko ɓi duttiɗo Amadou Yaya Diallo ko ɓi duttiɗo Moussa Harana jettindo ɗo wulango ngo ko baɗum duttiɗo eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe kiidiranaɓe e ko taari ɗum kala ustare mawniɓe hen banggue miñiɓe hen banggue bammaɓe hen banggue kawmaɓe hen banggue biyetenoɗo ceerno Yaya Salli Diallo ko aljuma hanki o 17 bowte o yalti aduna to Dakar o yaltiri aduna ko duuɓi 64 ko talata paaɗo 23 décembre woni bowte gonɗen ndu o winnete to kiidira dendagal cate heblo sukaɓe Afrique to mbawi wonde e nder windere he kala e gardugol Hajja Mariam Tijane Ba eɗen nulda duwawuji men faade dendagal ɓesgu kiidira naɓe kala ha tengti e hoorejo men ceerno Habous Diallo kanko duttiɗo eɗen mbiya yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina.
ceerno jibisi gandal nasarari laaɓaɗo ƴewngal ɓettuɗol leɗɗe ha heeɗi hen ko laaɓi ceerno jibisi safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi won hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno jibisi ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonde ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno jibisi ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude ko nonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno jibisi ma heɗen ko ɓuuri ladde ceerno jibisi ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno kon onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno jibisi taweteɗo to noksod lamorgol leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi hat leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno jibisi omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno jibisi ko labɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyen mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno jibisi Belayo, mi dani bela, mi hirnana belayo, mi jaftay bela, hayo belayo, mi dani bela. Docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djibiso ene tawi région mo Tambacounda saari ha to cuuɗi meɗen a Kidira juma mawɗo mo Kidira woɗɗani galle meera wuuro ngo docteur Djibiso ne tawe ɗon pharmacie docteur Djibiso ene tawe to Wourossogui sa yiwi Matam aɗa fayi Wourossogui ari ha battima garage mo Wourossogui ma tawɗon biteɗo makkiɓan kon woni joɗaniɗo ɗon docteur Djibiso so tawi ari ha to Dakar lamorgol leydi Sénégal legal ne wiye Kerma Sar sa ƴetti Bisar Faybouna a wi ɗum are Tampa ma tawɗon Baba Dia kon halfina pharmacie docteur Djibiso siftinɗon docteur Djibiso ko safri yenke ngana ñabbuji cuuɗiɗe e ɓalli ko wayno kiste fibrom hernie rewam kono ne kadi moɗɗo poɗɗe dorog hana teƴiƴam mum kala docteur Djibiso en sammita gonduɗo e ɓuuɓi donkude ɓesnude gorko jippiɗo leeso kala hen ko miijiɗa sa battima docteur Djibiso ma heɗen ko laaɓi koye neɗɗo ɓuutowo hoore musore koyɗe musoje kala docteur Djibiso ene safra sa yiiɗi hebden ko laaɓi mbatta ko 77 924 16 81 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa numéro makko WhatsApp mo leydi Mali 70 walla mbaɗa 00 223 70 85 72 47 walla mbaɗa 00 221 77 341 96 51 mbadden dando faade mo Allah rokki sellinde o saha mo gonɗen Kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musibbe tedduɓe heɗen gone hoore bira sappo e jeenaya lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men miñi men saydou abouba hono no mbiruɗen e gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorten to leydi Mauritanie ma en jaaha to kay hayɗi to ka hayɗi noon ma en taw toon nde ɗo fedde witede ADKM moderne ko fedde sukaɓe yerlitiɓe kay gila moroso coronavirus o natindira lindeydi he faade oɗo saaha joni ɓe daari kay yerlitare mabɓe pellital mabɓe haɓade caragol oɗon mboros nadde e leegal galle par galle gam famminde yimɓeɓe holno mboros coronavirus o holno rentorte e holno heɓerte kala ɓe mbaɗi golle paydinɗe no fewi noon ma en ketto hen noon hoorejo fedde nde ko yewtidi e musidɗo men sehil men biteɗo Djiby Ba ɓurɗo lollide ɓiɗɗo pullo. gila mboros covid-19 naati e leydi Mauritanie ndeɗo fedde ina jeeya e pelle ɓurɗe darade e nder leydi Mauritanie ngam wallude leydi ndi e haɓade oɗo mboros waase duumade e nder leydi ndi. darde mabɓe ko darade e laabi nadde e jeereji ngam hokkude masque uji hollude no soɗorte no rentorte. Aada Kane hoorejo gardiɗo fedde sukaɓe ɓe. Association ADKM moderne bon min gondi koye sensibilisation sur coronavirus bon min débiti ɗum guila vendredi passé ko des jeunes volontaires tan e moyen ji mabɓe kamɓe coodi masque uji e eau de javel pour wadde sensibilisation surtout e nder galleji ɗi quartier o e sara jeere nde ñaagui hen duo kadi min ñaagui kadi yo yimɓe mbat feere ndento coronavirus o ne woodi mais heddi ko yimɓe ndento ha no feewi kadi toppiro surtout laabal mumen wona wallude laamu walla wallude neɗɗo goɗɗo mbalten koye meɗen il faut yimɓe toppito laabal no feewi e kala jaaɗo jeere arti no foti sodade e neɗɗo kadi kala to mbawɗa yaata natte galle ma hadma yettade yimɓeɓe surtout yettade nayeɓe walla sukaɓe tokosɓe e goni sensible e maladie o donc hadma yettade ɓeɗon taw fodɗa ko sodade e rewɓe yahoɓe duggoyde ɓe bon ala ka fottata e nder jeere nde sa arti kadi hadma memde lijumaji ma ga fewnude bottari il faut codotoɗa sabunde donc ko laabal tan wawi haɓade ko nguuɗo ñaw surtout kadi galleji yo laaɓa toppito laaɓi sukaɓeɓe kadi sukaɓe ko fijoɓe kadi mbaɗa ƴewta sukaɓeɓe pijarɗo ten laaɓi walla laaɓani kala cukalel so arte e nder galle yo wat feere soode wasno wawa soodde hoore mum a waɗa feere foof cooda ɗum ha jiiɗi mum laaɓa avant ken même potuji looɗe walla ko way noon. hoto neɗɗo wi tan somi yoɓaka mi yahata. Sidi Lom ko hoorejo fedde coftal ɓalli e neesu toon to Rindiaw. komin woni premier responsable toon hono golle ɗe mbatton ɗe ko même chose hono ɗeɗon golle mbaɗa encourage on tan par ce que yimɓe so gone quartier walla gone wuuro ko sukaɓe ko kañumen poti darade par ce que sukaɓe ko kañumen mbawi darade kañumen mbawi joltude kala kene yoole ɗum ɗo henen kala gollal jarata ko volontaire ha hunde nde tawma hen ɗum ɗon en bon ñaago Allah tan yo Allah sembin on hen. kala neɗɗo yo wat masque muɗum saabu oɗo mboros ko mboros kulɓiniɗo ko goto e tawanoɓe e nder jeere ka hayɗi holliti miijo mum. liggey moon o ko ni tigi woni liggey coɗoɗa ha gayna en dokkeɗa masque mbiyeɗa yawat protégé ɓandu ma mbaɗa protégé bande en ɗum ne waɗi fayida kadi ko sukaɓe tokosɓe ne cofti ene jiino e wuuro he alhamdulillah rabbil alamin yo Allah yantu hen liggey moon ne yooɗi ene siwliti ko so waɗi weɗe ɗo masque yataɗo waɗi konon kadi kono waɗi masque ji rendo gon mbemme tan ko yooɓe ndento dente ɗe kadi yooɓe mbaɗ masque ji neɗɗo kam ka yiyata ñaw ka nanat tan mbaɗ masque mbaɗa protégé hoore ma ɓe usta dente ɗe yimɓe kadi goɗɗodira. sinno kala nokku kala diwan kala falde kala wuuro kala leegal ko hono ni waɗanno oɗo mboros hay sinno ina jogui doole ma doole mum gusto. ADKM kañum kam holliti koko jokki darade ngam tigui dartade oɗo rafi hoto jogade doole e ndeɗo falde gorgol ha tengtini e ko heedi men. ɓiɗɗo pullo golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya bandiraɓe tan yo tinno teddina soodade e jooɗade e wadde cuumorgal e kala saha ha joni kabaruji men e nder leydi Mauritanie e on fannu keddoɗen mboroso corona o kala ñalawma e ɗum ɓeydo ƴellitade no feewi e nder leydi hen kala ñalawma raɓaɓeɓe ne ɓeydo kala ñalawma kadi teska mayoɓe hen taw ko rafi o yoɓoto pital men ne ɓeydo no feewi aljuma hanki o ñalawma o goto jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade o holliri tigui kanko e gollidi makko
wonde ko temedde ɗiɗi e capanɗe nayi e neɗɗo goto woni fiɗaɓe rafio woni 241 personnes ko fiɗa ñalawma o goto mboros coronavirus ɓe koleri kadi ñalawma aljuma hanki o goto yimɓe sappo mbasi pittali mumen taw ko mboros coronavirus o yoɓi pittali mumen rafio noon e oɗo saaha joni mo sari no fewi nder leydi he kono kadi o ɓuuri sarade koto nakshot lamorgo leydi ndi haaladi noon e dendagal région ngaji tawateɗi e nder leydi he kala omo tawe hen ñalawma aljuma hanki o e nder ɓe cellaɗo ɓe kadi capanɗe joyo e nayo kepti cellal mumen paati galleji mumen leydi Mauritanie noon togui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jaaray sappo e ɗiɗi ujunere e capanɗe nayyi e jeegom o neɗɗo fiɗaɓe boroso hen ujunaji jeetati e sappo hen ujunaji jeetati e temedde nayo e nogas jeegom kepti cellal mumen hano hannirta ni hen capanɗe hen kepti cellal mumen mbiɗen hen capanɗe joyo e nder ɓe cellaɗo ɓe kadi hollirama hen capanɗe joyo e jeeɗiɗo tampi sanne ma ballite to banggue fofango ha joni ko yon fannu keddoɗen fedde taw ko fedde jagorɗe halfinaɓe ko fate haɓade e rewidade mboroso coronavirus o joɗotoɓe kala saaha ɓe joɗima aljuma hanki o jonde mabɓe noɓe kewi wadde kala saaha e kala yontere aljuma hanki sappo e jeetati bowte ɓe joɗima e nder jonde he ɗon ko yurnade e ƴewde kay peeje e oɗo saaha joni to mboroso yarata ɓe kolliri noon e nder jonde he e nder jonde he noon ɓe kolliri wonde dendagal peeje ƴettanoɗe ɗe kay guila ko adi nde ɗon jonde taw ko peeje ƴettunoɗe ko fate haɓade cargol mboroso coronavirus ɗen peeje noon ha joni ko jokkoje e nder leydi he ɓe erima population kadi yo tinno yo wattu hakkillaji no fewi wawa tigui walludeɓe ɓeyda tinnare gam haɓade cargol oɗon mboroso coronavirus ɓe erima yimɓeɓe noon e kala saaha de tinne tigui wadde cuumorde kala neɗɗo yahata yo waɗa cuumorgal muɗum kadi yo yimɓe ustu jaali e mustu kadi pottitte kewde kewoji yimɓe e kala saaha saabu e oɗo saaha joni ɓe kolliri ala ko joguita e oɗo saaha joni haɓade mboros coronavirus o so wona kay soɗorade sabunde e kala saaha e ustude jaali e wadde cuumorgal kala to neɗɗo yahata ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande alkamisa sappo e jeeɗiɗi lewru bowte gonɗen ɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tinama jaltugol aduna maire commune Darel Barka ne tawi nder muqadda mo bagge e nder ɓogge e nder région mo Barakna biyetenoɗo Kana Tijani Mama noon e dow inde fedde witede AMCS woni association mauritanienne de commune du sud e gardugol maire Wuro Rosso maire commune Rosso biteɗo Bamba Wula Tramen eɓe pecca sunare mabɓe dendagal Darel Barkanaɓe kala eɓe nulda duwawuji jiiɗi eɓe nulda duwawuji mabɓe jinnaɓe e ɓesgu Kana Tijani Mama la MCS woni tigui association mauritanienne de commune du sud ko fedde rendinde commune aji sappo woni commune Rosso commune Medradra commune Jedrela Moken Ercuse commune Tiginti commune Boggem commune Bababe Darel Barka commune Kermasen e Boutela Mita jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe en duynema dow inde ceerno Habous Diallo eɗen nula toon jinnaɗo men hono Ba Abdoulaye maire commune bo Bababe jeeyaɗo e fedde nde eɗen nulda duwawuji men faade fedde nde kala eɗen nulda duwawuji men kadi faade commune Darel Barka kala e faade ɓesgu makko e jinnaɓe makko yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fedde G5 e Sahel ko fedde rendinde leyɗele joyi rendimɓe doole mumen e sembeji mumen haɓade kay pelle ceɓɓitiɗe wat boniɓe tawateɓe e nder sous région ɗum woni fedde ɗum woni leydi Mauritanie leydi Mali leydi Niger Burkina Faso e leydi Tchad fedde nde noon ina yaara duuɓi jeegom kone tafa tugui kay kone tafa faade oɗo saaha joni ko ñalawma hande o nde dañi duuɓi mayri e jeegom fedde nde noon e kala saaha ne waɗa gardiɗ ɗum e oɗo saaha joni ardi fedde nde ko hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh El Ghazouani aljuma hanki o kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie gardiɗo fedde nde o waɗi discours makko o noon ko gam kay ko fati e mawninagol yidde kay tintinde e faade kay dendagal ɓesgu leyɗele jeeyaɓe fedde G5 Sahel ko fati e mawnirgol manditare waɗore duuɓi joyyi nde ɗon fedde witende G5 Sahel saabu kay ko ñande sappo e jeenayyi lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi nde siwe ciifodirnoɗe ɗon leyɗele joyi ciifodiri eɓe tafande ɗon fedde witende G5 Sahel e nder discours o kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani o siftini yimɓeɓe kala holko woni fandare fedde nde e darde mum e golle mum kay so haɓade pelle ceɓitiɗe e wat boniɓe e rende keeri e rende ɓesguji dendagal sous région kala ha tinti noon e nder ɗeɗon leyɗele joyi renduɓe fedde nde o siftiniɓe kadi e oɗo saaha joni golle puɗɗiɗe gollede hen e fandare fedde nde ɗi yiiɗi gollade e caɗele kay ɗeɗe jogui oɗo saaha joni guila to banggue faggudu
mawɗum ha e oɗo saha kadi oɗo mborosa coronavirus ko tardini golle ɗe no fewi e nder nde ɗon fedde witende G5 Sahel ha joni ko leydi Mauritanie keddiɗen ko aljuma hanki 16 bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas woni ko wite ñalawma mo mbiyata journée nationale ko fate mawnino golla policier ji dandiɓe leydi ɓe hinde police nationale ñalawma hanki o wanno duuɓi 33 ko ɓe mawninta kala hitande ko fate kayitosgol police mo leydi Mauritanie hitande hikka no noon manitare nde hawɗu tigui koye caragol oɗon mboroso coronavirus ka ɗum saabi noon hitande hikka nde mawninagol woni anniversaire manitare nde guiri garaji kewɗi waɗaka hen kono noon haɗaka haɗani noon kanko mawɗo police o kanko mawɗo police dendagal police ji mawɗo police no didorno woni tigui directeur général de la sécurité nationale hono général de division Misqaru Wula Sidi o waɗi discours makko faade dendagal police ji leydi ndi kala omo yettaɓe hen omo jarnaɓe hen e golle mabɓe paydude ne fewide ɓe golloto e kala saaha e yellitare mabɓe e cuusal mabɓe e risque uji ɗiɓe mbaɗata e kala saaha gam rende ɓesguji leydi ndi hano hannit ni omo eroɓe kadi nde ɓe ɓeydoto sembe ɓe ɓeyda gollade ɓe ɓeyda tinnare ha tigui mbawa ɗoftude miijo hoɗoji leydi ndi jogui e oɗo saaha joni yidde rende ɓesgu leydi ndi yidde rende leydi ndi e ɓesgu kala o holliri noon yoɓe mbattu hakkillaji ɓe ganda e oɗo saaha joni police o ene wayɗi no fewi to banggue fanguji e fannuji kala to banggue matériel ha to banggue kotkito gurga mabɓe kala e oɗo saaha joni laamu leydi ndi nana dari kay gam yidde hokkudeɓe haqqiji mabɓe ha timma foof noon koɓe beele kay eɓe mbawa gollade rende ɓesguji ɓesde leydi ndi rende ɓesguji ɗi hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar senumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellal aadi kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui ñalawma hande o wonde nder waktuji nogas senayi ɓenno ɗi woni tugui hanki faade oɗon ñalawma hande e nder leydi Sénégal ko ujunere e temedde jeetati sappo e jeenayo neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe coronavirus ko ɓen kolkisa e nder holkiso he noon tawama hande temedere sappo e goho neɗɗo ko fiɗaɓe e jaati coronavirus to ɓetama to banggue pourcentage ene hollira e nder temedere kala hen 6,10% koko fiɗa e nder ɓen temedere sappo e goho fiɗaɓe hen capanɗe nayo e tata ko contact suivi woni tigui ko jokkodirnoɓe wonduɓe rafi o tawa ko joñonoɓe ene kolkisa tawa ene gondi e rafi o capanɗe jeegom e jeetato heddiɓe ko cas communautaire woni tigui ƴettuɓe rafi o tawa kañum e koyemumen ganda to ƴetti rafi o ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellanoɓe hen capanɗe nayo e nayo kepti celal men hano hannirtani paati galleji men nogas joyo ene tampi sanne ma ballite to banggue fofagon tawi to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ñalawma hande o yimɓe nayo kawri hen ladial taw ko moros coronavirus yoɓi pittali men leydi Sénégal noon togui ko rafi o naati leydi ndi woni togui 2 mars faade oɗo saaha joni ɓe jaara sappo e jeeɗiɗi ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo fiɗaɓe corona hen sappo e jeegom ujunere temedde nayyi capanɗe jeenayi e tato e hen ujunnaje sappo e jeegom e temedde nayyi capanɗe jeenayi e tato kepti celal mumen hano hannirta ni en temedde tati e capanɗe jeegomo e goho kawrino hen e ladial e oɗon ñalawma hande ko temedde jeetati e sappo joyi neɗɗo ɓe cellani tawate e nder cuuɗi safriɗi mbiɗen hen nogas joni tampima ballite to banggue fofago Mamadou Lamina Diallo ko député de l'Assemblée nationale mo leydi Sénégal ko kanko kadi woni mawɗo mouvement walla landa wiyete ka mouvement tekki oɗo saaha kala noon ko memonirnoɗo mboros coronavirus o koko teɓinoma o serti e mboros o noon ha laaɓi o ɓoccitima e mum o holliri tigui e hello makko Facebook wonde o hefti cellal makko hano hannirtani e nder haalande makko noon e nder hello makko Facebook omo yetta kay dendagal yimɓe makko yiɗɓe makko ɓe hakkillaji mumen e goƴaji e sohlaji mumen kala gonno faade e makko e nder haalande he kadi omo duwonno dendagal ɓesgu e koreji oɗon biyeteɗo taw ko gonnoɗo député à l'Assemblée nationale biyetenoɗo Marie Louise Diouf mo Grand Yoff taw kadi ko mborso coronavirus o yoɓino fittade mum omo duwonno dendagal ɓesguji ɗi kala ha tengti député ji ɓe rafi coronavirus o nangui e oɗo saaha joni omo duwonno kadi dendagal ɓe rafi coronavirus yoɓi pittali mumen kala omo ñaago tan nde Allah rokkata jaam dendagal ɓe cellani ɓe kala Allah rokkata ɗumen jaam maɓe kala nde Allah yurmoto ɗumen ya fo kañum e mabɓe juɓɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen compagnie laaɗe diwoje ka leydi Sénégal wiyete ka Air Sénégal ɓe kollirama tigui e oɗo saaha joni teska ene teska tigui e nder windere he kala ke teska e ka jeeya e compagnie ji e nder dongre Afrique ɓurde heptinede kay
jogade hattani wawde lumbade e duule wawde kay yaade leyɗele godduɗe ɗe tawa kadi ko leyɗele dongro o hoppa ha to dongroji keddiɗɗe kala ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni hollirama tigui ɓe keeɓi fartange kay wawde kay à partir de 17 lewru février hitande daratonde woni tigui deuxiéme mois de février hitande daratonde mam mbaw kay yaade e nder yoga e nokkuji e nder dongro Europe ha tengti noon e nder leydi Italie mam wattu juurade lumbade e duule e juurade boowelaade diwoje ɗiɗi e nder leydi Italie ko wayno ɗum noon taw kadi ko yontere kala laabi tati woni ñande alarba ñande asede ñande aletta ɗum noon ko nder leydi Italie e nder ɗeɗo gure ko wayno Milan e to wiyete Malpensa ɗum noon kay ko teskede kay jogate ka hattane wawde kay lumbade ko juuti woni tigi ko wayte loisuji juɗɗi e nder duule kanka kalana maka wattu kadi kanka lana Air Compagnie Air Sénégal mako wattu kadi wadde transit e yoga e gure capital uji woni lamorde leyɗele e nder dongre Afrique ko wayno Banjul lamorgo leydi Gambie ko wayno Bamako lamorgo leydi Mali Conakry lamorgo leydi Guinée ko wayno Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie Abidjan lamorgo Dakar maka wattu kadi rewde to Ziguinchor e wiide Ibrahima Kane directeur général Air Compagnie Air Sénégal o holliri tigui wonde kay caggalde ɓe teski noon ɓesgu Sénégal naɓe hewɓe ne guuri nder leydi Italie ko ɗum saabi kay kala to ɓesguji ɗi ɓuuri hewde yidde mabɓe kay ko yataw lana kane wawa juurade to noon e kala saaha addude e nawde ɓeɗon ɓesguji mabɓe wonɓe toon ha joni kabaruji men e demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen dadiɓe leydi France ɓe hinde barkan tawteɓe nder leydi Mali ɓe koliri tigui wonde ɓe mbaɗi opération mabɓe pattamle miijo e nder fande wiyetede dakki noon en tawi tigui temedɗiɗi kilométre to worgo ɓaajo hirnangue to gawo ɓe koliri noon ɓe mbari yimɓe sagataɓe hewɓe ɓe mbari ɗumen ɓe barmini kadi ɓe nangui hewɓe jeeyaɓe pelle ceɓitiɗe e jeeyaɓe wadboniɓe pelle ceɓitiɗe ha tengti noon e dadiɓe jeeyaɓe cetal bitegal GSIM woni tigui groupe de soutien à l'islam e musulman ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen jagoɗo leydi ɗi kalfinaɗo ko fati cellalade o waɗi communiqué makko mo tongode temedɗiɗi e capanɗe jeenayyi e goho ko fati e moroso coronavirus holliri noon wonde kay o ko fati e coronavirus o holliri noon ko kikiɗe hollirama noon kikiɗe hanki o 17 bowte o waɗi communiqué o holliri noon ko ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗo e jeetato neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe ko kañumen kolkisa e nder kolkiso he noon hen capanɗe jeeɗiɗo e goho tawama e jaati ko fiɗaɓe moroso corona 19 e nder ɓen noon hen tato koto kati hen Ségou ko yimɓe jeeɗiɗo Mopti ko yimɓe tato heddiɓe kala koto Bamako lamorgo leydi Mali to Bamako noon commune 1 heeɓi yimɓe jeetato commune 2 ko yimɓe jeenayo commune 3 ko yimɓe ɗiɗo commune 4 ko yimɓe 17 fiɗa toon commune 5 ko yimɓe jeetato commune 6 ko yimɓe 17 e nder ɓe cellanoɓe kadi holliri hen capanɗe joyi e tato kepti celal mumen hano hanniti ni paati galleji men nayo kawri ala jala leydi Mali tuggi ko rafi o naati toon faade oɗo saaha joni eɓe jaara ujunnaji jeegom e temedere nogas fiɗaɓe hen ujunnaji tati e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e goho kepti celal mumen hano hanniti ni temedere capanɗe joyo e nayo kawri hen e ladial Mali kadi ne jogui ñalawma hande o ujunnaji ɗiɗi e temedde joyi e yimɓe sappo tuumaɓe yataw piɗaka nana ñoña e mbadi 40 hay goto yettata koɓe eɓe paadi holkiso mabɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen no mbiruɗen e gardini kabaruji men e mbadi haɓade carogol coronavirus e fayre laamu ngu jogui e oɗo saaha joni ha tengti e mayirɗe hitande nde teskede kay kala mayirɗe hitande Bamako e loga e guure mawɗe eɗi heewi guiri garaji e wellere ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni laamu transition ngu e gardugol banda o holliri tigui wonde leydi ndi tuggi aljuma hankiɓe naati e ko wiyete état d'urgence noon taw ko balɗe sappo noon tuggi ko aljuma hanki 17 ha ɗo e balɗe sappo e nder haalande makko kadi kanko banda o holliri kala ko wiyete festival woni tigui ko wiyete pottite taw koko fati e welnere e dillere ko fati e pine e aadaji e diineji foof koko yowa ɗo e jonte ɗiɗi o uddi uddugol ko holli kadi ko fati e uddugol beddaji e boli kewɗi taw ko nokkuji ene teska ko wayno nokkuji jeeyiɗi ɗi yimɓe kewi ƴiñodirde hen e kala saaha holliri kadi ɗum ɗon nokkuji kala e oɗo saaha joni koko udda o holliri kadi nokkuji kewɗi to yimɓe kewi arde weltinde pittali men ko wayno restaurant ji ko wayno baruji e boîte nuit taji foof e ko nandi
andi hen ɗin nokkuji kala e oɗo saha ko udda tuggi ñalawma hande o 19 décembre minuit ɗum noon ko ha ɗo ha 4 janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas o holliri udagasi goo holliri kadi ko fate uddugol école aji to ko aussi école aji hakkudeji kala e oɗo saha joni woni primaire et secondaire kala koko udda hadde kadi pottitte e dente ko ɓuuri yimɓe capanɗe joyo ɗum noon koko haɗa e oɗo saha joni nder leydi he tawa ɗen kaɗe ngal kaɗa ɗen kaɗe kadi ne jeeya hen ko fate inɗeli ko fate yangueji ko fate guenayseji kala kene ɓuuro capanɗe joyo neɗɗo e oɗo saha joni koko haɗa e nder jokli leydi ndi kala o holliri noon kala leydi walla kala wuuro ma commission tafe hen taw ko rewintoɓe nde taw ko toppitoɓe nde kuule rewintoɓe kuule ɗe so tawi kayne ɗofta kala nanggaɗo noon toftaki ɗen kuule koko fawate ko amre fawno ha forti koyɗe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali société biyeteɗo EDM woni société kalfinaɗo kuɓam courant woni électricité nder leydi Mali biyeteɗo EDM o énergie du Mali o ɓayini communiqué mabɓe noon habrude dendagal klineɓe mabɓe wonde aseda hande o 19 lewru boti tan ujunnaji ɗiɗi e nogas tuggi kay 8h subaka ha yetti 4h woni tigui sanga mo gonɗen kikiɗe hande dendagal yoga e nokkuji ɗeɗo leɗe ko couraji mena ko kuppata tawa noon ko golleɓe goni ko ɗum réseau ko ɗum kamɓe kuppi ɗiɗona couraji ɗina ɗen leɗe noon so tawi ko commune mo Bamako ko nokku to wiyete legal bitegal jala konoji e to wiyete Bakoni e to wiyete Dablene e to wiyete Dablene ɗum noon koko kuppata e nder commune a so tawi ko commune D ko to wiyete Sikoroni to wiyete hippodrome D e hippodrome zone industrielle to wiyete Ñarela to wiyete TSF e to wiyete Ken Zambungu ɗeɗo leɗe kala tina coupiraji courant e kama coupiraji courant tuggi 8h kay ha 16h woni kikiɗe woni 4h kikiɗe hande taw koye golle ɓe goni ɓe kolliri noon ɗeɗon golle ɓe kollira tan dendagal ɓe jafno dendagal kiline mabɓe yo gandu wona e tere mabɓe gam ko yidde kay ɓeydude ko yidde tigui fewnidde dendagal panuji gondi e réseau ji mabɓe taw ko réseau ji courant ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Burkina Faso paɗen cour constitutionnel mo leydi Burkina Faso ɓe kolliri tigui wonde ɓe gonɗini ɓe mbaɗi validé victoire woni polgu oɗon biteɗo Roch Marc Christian Kabouré horejo leydi ɗi guim janoɗo kay sumgoji ƴabnoyde dawala ɗiɗaɓal kemnoɗo polgu ɓe kolliri noon ustama toɓɓe makko ustima seeɗa saabu e oɗo saaha joni cour constitutionnel holliri tigui o heeɓi ko 5.9 piccal 5.9% woni 57,74% so tawi noon ko cour tawi noon ko seni hollirno tigui o dañño ko 57,87% ɓe kolliri noon ko fate taux de participation woni yimɓe yaltuɓe gam yaade wotode kay e nder temedere kala hen 5.9 piccal nogas yalti woni 50% taux de participation koto Centrafrique paɗen leydi Centrafrique wonnoɓe welnere kay e guiri garaji ko fati kay e nde ɗon ruma jarribo sumgoji hoolejo leydi e saɗɗeji e oɗo saaha joni tuggi hanki ko fayre mahunde woni e yoga guure mawɗe ha tengti e lamorgo saabu kay teskede e wiide jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e communication taw kadi kañum woni porte parole du gouvernement woni joguiɗo konngol laamu holliri tigui wonde François Bozizé mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi jinnoɗo jeeyede e mbiriji gemmantoɓe artude lefol laamu mo ɗereji mum calano e oɗo saaha joni yidde mum ko derguidde laamu taw koye mbaadi coup d'état ko ɗum saabi noon hollirama tigui ñalawma hanki o pellodiral waɗi hakkude dadiɓe ɓe laafaji mbulaji woni casque bleu en hakkude mumen noon e ɓeɗon taw kadi ko dadiɓe laafaji mbule wondude e dadiɓe leydi ndi hakkude mabɓe e pelle ceɓɓitiɗe taw kadi ko pelle ko wayno ndeɗon fedde witede e 3R e fedde witede MPC e fedde antibalaka ko pelle joguitiɓe tawateɓe nder leydi hen ɓe pellodiral muskal waɗi hakkude mabɓe laamu ngu noon holliri ɓe mbasi gendarme ɓe tataw mbasi hen pittali men hewɓe kadi mbarmi hen pelle joguitiɗe ɗo noon e oɗo saaha kala koko mbanno menace mumen wonde kay ko karoji sumgoji ɗi wadde kadi koko yeɗatoɓe e nder lamorgo leydi ndi koto RD Congo paɗen woni république démocratique du Congo aljuma hanki o ɓe mbaali jamma mabɓe gadano ko fati e kuulala hirtolelo woni couvre feu ngal laamu ngu ƴetti tuggi ñalawma hanki o ɗo ha yesso ɓe kalanto haalata foof noon ko yidde salade cargol oɗon mboroso coronavirus couvre feu woni kuulal hirtolelo ngal fuɗɗoto tigui tuggi 21h woni 9h jamma ha 5h subaka ko Congo Brazzaville paɗen Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi Congo Brazzaville o waɗi décret présidentiel e nder décret noon hollirde kay wonde e oɗo saaha joni ha joni omo jokti hoolare makko e oɗon omo continue hoolare makko omo jokki hoolare makko e oɗon taw ko biteɗo Henri Bouka gonnoɗo hoorejo commission national électoral indépendant woni CNEI o ardini on noon ha joni o holliri tigui e nder communiqué hen o nder décret hen wonde on ya ha joni yo jokku golle mum on kadi kañum woni cour suprême mo leydi Congo Brazzaville lundiyankoɓe hewɓe noon kolliri hen
metti men no fewi kabruji men e demgal pulaar ma en ditto ha to Afrique de l'Ouest ngeen ha to Guinée Bissau ko Guinée Bissau non ko communiqué mo kebdan joni laamu Guinée Bissau holli tigi wonde aljuma hanki o to aljuma hanki sappo jeetati lewru bote wonde kay ko be wadbe ko wite mandat d'arrêt international wonande kay odon men no wonde hoore jagode leydi di betedo Domingo Simono Pereira taw kadi mo jeeno e mbiriji ngembanobe ngam yidde ardade leydi ndi euro sa joni mandat d'arrêt international koko wada e makko woni kay so wuri der leydi he so der leydi he to caggal leydi kala to yande o tongete ha biica o wawa addede to yeso justice leydi di justice o rewna makko lawola musibbe tedduwe gasi ha laabi ko dum do wonno ko tongu nan ko buruji men demgal pulaar do e haalirde he ko musiddo men sehil men Ghali Abouba to karallagal to ko musiddo men sehil men Saydou Abouba to kay haydi ko musiddo men sehil men Jibi Ba ɓuɗo lolide ɓiɗɗo pullo kettiki malaki jam yo jam Allah jogom jogon